assalamu alaikum yeboɓe Windere TV on calminama onon kala e mbadi kuktidinde caggal calminali ko yettude Allah e julde annabi sallallahu ta'ala wa sallam e yettude jinnaɓe men kamɓe goni sababu godal meɗen en juurima serembe meɗen walla yaaɓe meɗen ko wona ɗum ko en garti e émission meɗen fodde émission meɗen fodde noon kala e saaha taw waɗanto on ɗum ko Oumou Sy Ba debbo mo hoore fonde Thilbou Muy Ndiaye en gartino ko fati e nawligo woni gorko nawlirɗo o woni debbo mo ganduɗa kañumne ko tawɗo walla ko tawaɗo garino kadi e ƴeekiraɗo mo ganduɗa kañum woni e nder galle kono hande gartiren koye ISRAɓe won yeegoy e ISRAɓe ɓe ganduɗa hande so tawi galleji ɗi deƴani walla so tawi mbi nawligo ngu deƴani kamɓene ɓe poɗɗen wiide eɓe jogui hen ko gandanɗa hoorema ɗum woni fodde mabɓe nde poti wadde ha galle o wawa rewde lawol saaha aɗa daña ISRAɗo taw ɓe ganduɗa ko nawliraɓeɓe ko kañumen jiidi saaha noon eɓe mbasa jiidude wonɓe ganduɗa ittete ko banggue goɗɗo adde taw a jiidanimo e banggue duhol a jiidanimo muɗum e banggue kosam on ɗon so ari noon holno foti jaɓirede nde wonno eɗen gandi dewle kuma ko dow ɓaade dewle kuma ko dow noon ko Allah hoddiri ala ko neɗɗo wawi hen kono saaha ala tawa ISRAɗo mo ganduɗa kañum so tawi tan anda on ɗon holto ummi anda iwdi mum wiyata ko ene jinggana mo ganduɗa ko kañum jiidi saaha aɗa adda ɓi goggo ma saaha aɗa adda ɓi kawma saaha aɗa adda bande ni taw ko ɓattiɗon taw mo ganduɗa jiidanema oy to mo ittuɗa ladde gadduɗa ɗum walla oy to mo guittuɗa banggue goɗɗo gadduɗa taw ko dewgal rendini on ko sunna ko ganduɗa kadi ko Allah hoddiri ala ko neɗɗo wawi hen saaha caɗele ene gara ɗo holno caɗele ɗe gardata ɗon mbiya an ISRAɗo o aɗa jinggana mo ganduɗa ko on woni enɗam ma ko ɓi bane gorko walla so tawi ko ɓi miñe walla so tawi ko ɓi mawne e noon yimɓe mbaadi tan mbiya aɗa nanggano on ɗon koyngal so tawi deefi mbiya ko deefi ko welani so yalti mbiya yalti gaddana ɗum benke ñenke ɗi ganduɗa famotako ɗum kadi aussi fotani wonde ɓaade ko ɓiye ko an jibini ko an halfi ɓiye kono ISRAɓe ɓe ganduɗa kañumen tawma ko an foti halfude ɗumen ko gonga kono kadi aɗa foti rendinde foof ponda ha fota moni kala anda no nanguirɗa ɗum ne a ɓurnani ɗum e oya kono hen saaha aɗa yaaha e galleji probléme aji kewɗi ko ɗum addata ɗum jiiya ISRAɗo oɗo fawa oɗo dow tellino oɗo less fotani wonde ɓaadi ko ɓiye addi poɗɗa ko rendinde foof mofta annene miijoɗa janggo e jaam ɓiye ene wawi yaade tawoya goɗɗo nawlodira e muɗum taw jeeyako ɗon taw wona enɗam mum taw jiidako ɗon so tawi waɗama toon ko muusi ɗum an e hoorema attinat ɗum te a yiiɗa ɓiye waɗe noon so tawi a yiiɗa ɓiye waɗe noon alay saago annene mo gaddaneɗa o taw a jiidani e muɗum haydara kono ko Allah hoddiri ko ɓiye addi mo ɓiye addi ke aɗa jiide mum nde wonno so jibini tan sukaɓe ko tanirama gonata ɗum wadde yonnu ponda ha fota so nden yonti galle mon welat feewa yooɗa yimɓe kadi cofta kadi moni kala ni ma andu fodde nde foti darade nde saabu saaha aɗa nawlitira neɗɗo e galle kolla ɗum ko min ɓuuri jiidede e galle kolla ɗum ko min ɓuurma fayide e galle hen saaha toñani holko yahata hay nokku par ce que so tawi haala ari tan ko an jingante an mo ganduɗa ko an jeeya e galle he an mo ganduɗa ko an woni jiidaɗo o ko an jingante oya joñe banggue fotani wonde moni kala foti ko hollede lawol ngo foti darade manam moni kala holle fodde nde foti darorade taw caɗele mbatta kono so tawi a ƴetti oya a jingini ɗum a woppi oya andu annene janggo e jamma yooɓe ɗum to sa yoɓama ɗum musat no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha tenti noon e ISRAɓe ponmi wiide so tawi nawligo nane galle so goto so ɗiɗo so tato so nayo rendin foof ponda peut être que aɗa jogo ɓuranɗoma hen nde wonno ɓe mbi ɓurɗo e ma fo ɓuura e muɗum ko gonga ɓurɗo e ma fo ɓuura e muɗum kono moftu ɗum e nder ɓerde ma mbasa hollude ɗum ha heddiɓe ganda an ko oɗo gonduɗa ɗum kadi ene bonna galle ene bonna nawligo te kadi ISRAɗo fotani joɗorade nden ɗon jonde ɗum no mbaɗa ñaagui on onon ISRAɓe ɓe onon ɓe ganduɗa ɓiɓɓe moɗon worɓe ko resɓe ko dañɓe rewɓe ɗiɗo ko dañɓe rewɓe tato walla ko dañɓe rewɓe nayo ndende ndendina kamɓe foof ponda mbaɗaɓe kamɓe foof ko an woni isiɓe
kollaɓe fulla e fayde kollaɓe fodde nde so wona ɗum tan so tawi hande aɗan to janggo alani ga ala ƴeew mo cuurata hen ala ƴeew mo powata hen less ala ƴeew kadi ko oɗo ɓuurmi jiidude o mi jiidani e muɗum ɗum ko caɗele addata e nder galle won hen saaha aɗa yiya israɗo ɓatto ɓiyum gorko ƴakka nofru mum mbiya oɗo debbo ko ni way ko ni way ko ni way an joni mo jiiduɗa o ƴetta cuurata ɗum fawa ɗum dow hay so tawi waɗi bonande mbiya wona kañum waɗi ko oyto waɗi ɗum eɗen gandi kadi ko probléme eɗen poti renta ɗum ɗon no fewi on ɗon israɗo foti ko joɗade jonde nde ganduɗa hoore ma saabu so tawi a jooɗa jonde nde poɗɗa joɗorata hay israɓe wonɓe galle ɓe jawete holko saabi ɓe jawete saabu ɓe gandat an won ɓuranɗoma ɓe gandan an oɗo hen ko mbatta ko wona lawol saabu hay so tawi won ɓuranɗoma poɗɗa ko moftude no mbimi nane ni ɗum noon onon israɓe mbaɗa ñaagui on onon ɓe ganduɗa ko sukaɓe moɗon worɓe ndesi rewɓe gaddi ɗum e nder galle surtout ha tenti noon e enen ɓe ganduɗa en kewani sarade kewɗen tan ko wonde e nder galle woni ɗiɗoɓel tataɓel nayoɓel foof gondata koye galle goto ɗum noon rentade nde ene moƴƴi neɗɗo foof anda fodde muɗum kono israle o mo ganduɗa ko kañum wonda o mo ganduɗa hen saahaji ko konngol muɗum yahate e galle saabu ko heewi hen so tawi israɗo haali tan wiyete ko haali koko gonga so tawi israɗo haali tan wiyete ahan ɓaade o haali tan hankkandi ko noon wori ɗum saabi an israɗo o ko jonde faadidinde poɗɗa joɗade ha tenti noon e israɓe ma ɓe ganduɗa so tawi jooɗima ene kaala e ma taw ene mbawi haalde ma ko moƴƴi walla ko fewi walla ko yooɗi won to israɗo yawete taw kañum fawi hoore muɗum eywa ɗum noon mbaɗa ñaagui on saabi Allah tan onon israɓe change on waaɓe noon ɓe mbiyanmi noon ɓe mbayani noon ɓe kam wona ɓen kaldani ɗum noon ko Oumou Sy Ba wonno debbo mo hoore fonde Thil Boumy Ndiaye kañum walantuno on émission moɗon fodde ɗum noon en calmini Moussa Ndiaye en calminimo no fewi en beltanimama hano hannirtini ko noon kay calminten Aïda Diagne e Ndeye Coumba Ba ɗum noon Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo e yewtere wonde